on se dit la vérité genre woni kamɓe gorjiguinen aɗen président ñanden wonno yalti e décembre he discours makko mo waɗata e nder oɗon tuma sangane ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni journaliste uji jeehi ene pose mo question ngaji woni certain truc joni noon kanko wi wonde ɓe parani pour damnude ɗum e nder leydi ndi ministre walla même chose aussi yalti haalino hono ka ɗon haala kono noon mami haalani gueɗel gotel ay tubakoɓe ɓe ha joni koɓe halfuɓe en jaɓen calaɗen ɓoggi ko mbaɗa e daaɗe men kadi kala no ɓe jiiɗi waɗirde so tawi en calima mami mbaɗ ɗum autrement te tubak Allah ne rokki ɗum hakkille mo gandanɗa hoorema so tawi welama wadde hunde waɗat ɗum way tan komi hokkuma yeru so tawi wonde yiɗi yettoyade hande Fouta wiyatama ko Fouta Faye wiyanma Faye ko Thiès son gari ha Thiès wiya min de wuuro wongo wongo caggal Thiès o mbo ɗiɗi yettoya toon mbo ɗiɗi faade Louga so ari ha Louga wiya mbo ɗiɗi wadde découvrir kowoni Podor jinmi andindema ko laabi codorɗe ɓe jogui soɓe donki rewnude ɗo poti rewnude ɗo tan maɓe ndewnu ɗum laabi goɗɗi ɗi ganduɗa maɓe mbawa ɗum wadde aɗa andi eɗen kaala haala debbati gorkati woni homosexuel ko noon ko ɓuri ɗum wadde pur raabi ko woni ɗum ɓuri ɗum wadde pur ko prostitué woni cagayagal ngal il faut kalen haalaɓa prostitué yeyde hoore mum pourtant ene daguiɗo henna ene daguiɗo ene dagnaɗo so tawi ɗo jogui carte ma hankkadi a wellitama aɗa wawi yeyde hoorema ha n'importe quelle heure allahu akbar jogorɗa caɗele tan wonde ko ene waɗi kadi clandestinement te so tawi jomum joguima carte mum e nder on tuma kala mo wawi waddude on ko an heddoro e gueƴƴal jomum yaltat pourtant ɗum l'islam dagnani ɗum kono nana dagnaɗo hen e nder leydi ndi ɗum ɗo foof hande koko foti yurnitede kadi koko foti haalede ay noɓe mbaɗiri feere haaɓe dagni ɗum heddi e nder men enen kala deƴƴen e nder oɗon tuma won noon ɓe mbaɗirte feere ɓe dagna ɗum ɗon kono ko heddi ko laamu ngu dagni ɗum woni ko dagnani ɗum ko population Sénégal kono koko dagna sa yi hande oɗo mouvement mo ganduɗa hoorema hande poɗɗo waɗede saluer oɗo mouvement mo ganduɗa hoorema kala biyo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah aɗa foti wadde hen junggo ma aɗa foti jeeyede makko woni anda samba jikkoyi nde tawnoɓe ɓooyi darade heddoro noon hewɓe ko joni gandiɓe kono hande kala mo andi Damboj ene andi hande ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema gadiɗo jofanade yimɓeɓe laawol debbati gorkati mahe e nder leydi men Sénégal wallahi no hawni te ayi ɗum ko gueɗal sa ƴeewi hande on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni docteur Diagne la même chose micro voilà mboɗo sikki ɓe nanami omo nanma voilà la même chose so tawi a ƴeewi hande waɓe noni e nder oɗon tuma darde mumen e diine he holko wonno fandare par ce que sa ƴeewi hande à l'époque holko wonno saabu ɗum drapeau debbati gorkadi woni drapeau arc en ciel o e nder oɗon tuma wonɓe gandano ɗum won ɓornotonoɓe wutteji ɗi ganduɗa hoorema ko ɗum woni ko waɗi ɗum taw hay goto andan holle ɗum andira kono nalanke o yalti ɗo hen no ɓorni ɗum ɗo e nder ɗuma site uji ɗi ƴetti ɗum kamɓe debbati gorkati yenɓe e nder aduna hen ɓe ɓe beltiɓe mbi wonde ɓe mbaɗama koɓe teɗantono ko koɓe jiɗno ko ɗum woni koɓe keeɓi debbati gorkati mawninama e nder leydi Sénégal te mawni ɗum ko à travers oɗon nalanke en jii ɗum nden holi jaltuɗo ko kamɓe jalti ɓe kaali hen ko kamɓe jalti ɓe mbi lalti ɗum ɗon wawata wonde e nder oɗon tuma ha Sénégal foof dari andi wonde ɗum ɗo julɗo fotani ɓornade ɗum saabu ɗum wona ko men sa yeehi marché an a wirtoto ɗum ɓenna par ce que aɗa andi ɗum ɗo sa soodi janggo e jaam aɗa wawi dañde hen guiñoje a yi nde ɗon darde ɗe ɓe daari kono ko ɗum ɓuuri famɗude e koɓe daari saabu ɗum rapport biyeteɗo Dip Doundou Guiss yaltinino clip oɗon rewani lawol saabu ɗum bonnat société o ko kamɓe daari non nagani de réseau social ala ɗum ɗo koko haalane haalta il faut kalen haalama c'est vrai il faut yimɓe mbaɗa suivre information ngaji c'est très important ouais vas-y
wona neɗɗo fuɗɗo haaldata en mbiyat ɗum ɗo ɗum haddata en toujours eɗen keeɗi caggal enen fulɓe to banggue information fof kaalen haalaɓa ceer voilà sa naati a ɗappi ma yi ɗum fof ekoɓe kaala ko par ce que ɓe kaali ɗum hay jour seppo o ɓe kaali ɗum toon mais noɓe jeehi ɓe kalde mum koɓe jogotoɓe porte ɗum plainte noɓe kalde mum kañum faami wi wonde wotoɓe porte ɗum plainte ma ya kala ɗo clip o yano wiyo wonde rokani autorisation yo clip o fawe déléji ɗi ɗon woni ɗo ɓe nandiri Rihanna holko wonno garangal mum ɗo hen e nder leydi ndi ko yinnode de concert aji e nder école aji men yinnode de concert aji e nder beddaji ngam uniquement mawninde ɗo goori jiguen e yagal woni homosexuel noɓe tini ɗum ɗon ɓe dari darde fawidinde darde yuɓɓude yumtude ngam ɗum ɗon woto laato ne tawno nandani e jikkuji men hay batte wona ɗum woni ko gowden wona ɗum woni par ce que hande e nder leydi hay sinno wonde ko république laïque joguiɗen chrétien ji ɗi gonduɗen ɗi diine mumen jaɓani ɗum il faut paamen ɗum ɗon enenne aussi diine men jaɓani ɗum wadde noon ɗum ɗon enenne no potani jabde ɗum hay diine ala jiɗɗo ɗum voilà en potani jabde ɗum e nder oɗon tuma wadde noon kamɓe no ɓe daari ɓe kaali ka ɗon haala ɓe kaɓa nde ɗon haare Rihanna ari de mais holde yimɓe gandi Rihanna ari ko ñande jour no ɓe mbaɗi réunion mabɓe centre Abdou Diouf o nden Rihanna heddi ɗum e wonde ibadu toon ko ala kaala kono eɗen gandi ko ɓurni ko ene timmi ɗum ne kadi ko kamɓe dewɗa ɗo ay so tawi won leliɓe loliɓe ne gagneje won dariɓe dadiɓe ne jullaji c'est très important yimɓe ganda ɗum diine o yo jaran e darade e sirminade ha mbasen pittali men wallahi gonga mawɓe ɓe ko kawruno ko mbaɗi enen woto bonnen ɗum a faami e gueɗe goɗɗe ɗe mbawmi limandema e nder on tuma kono noon raabi min ene jaakami ene hawami hay sa ƴeewi hande par exemple ministére uji men joguiɗen kala ministére mo jaaɗa ma taw ɗon bureau genre ɗum ko min wima ɗon kala ministére mo jaaɗa ma taw ɗum bureau genre ɗin genre uji holko jahata holko ɗo pirti ƴeew sa ƴeewi hande permis ji men ɗi joguiɗen keesi aɗa andi permis nden wonanno ko masculin et féminin so tawi ka gorko waɗa hen conseil ko masculin so tawi ka debbo waɗa hen féminin kono hande ɗum ɗon foof ittama ko genre waɗa hen permis ɗi jogorɗa ko genre waɗa hen mo yeddi ɗum foof so kala joguiɗo permis mum keso yo dar watta hen hakkille mum no moƴƴi hewɓe noon hande paami ɗum ɗon paami aussi oɗon genre ko yahata ko e nder oɗon tuma jeehi mbaɗi réclamé wonde carte d'identité mum ko majji ɗum ɗo permis ji mum ko majji e nder oɗon tuma tottama après ɓe change ɗumen permis ji goɗɗi genre o noon ɓe kaali e nder haalaluji mabɓe e nder layuji mabɓe ɗeɓe jogui ɓe mbi wonde genre o firti wonde ko worɓe ɓiɓɓe ɓuurɓe teddinde rewɓe ɓen woni wiyeteɓe genre ɓe kono ɗum ɗon aɗa andi nannaki mami haalade gueɗel gotel ayi hakkille waɗira e neɗɗo ko ha miijo te konngol so wi pattanma yimɓe gandu carrément ɗum ɗo ko hunde fonde wonde walla no hunde ne fotani wonde par ce que enen koye nder réseaux sociaux gonɗen wallahi hay sinno so tawi wonɗo jangde men yettaki eɗen bitta c'est très important yimɓe gandu ɗum par ce que mboɗo heewi wiide woodi ko wiide yulfiti yulfitani par ce que wona janngude nde woni andude nde ala ko wittude nde woni famde nde c'est très important yimɓe gandu ɗum ɗon joni noon ɓe jadanama ha ɗon seppo ngo ne waɗi nde ayi mami haalane oɗon mouvement mo jiiɗa anda sammo jikkuy woni ndenen jikkuji ɗi on mouvement mo woni ɗo ɓe mbaɗi feere ɓe dañi ko hay goto dañani e Sénégal rendinde ma won plus de 52 association ɓe nanodira e nder konngol gotol ɓe jaggodira ko te ɗum ɗo duuɓi ɗiɗi yoɓe liggo ɗum e nder 40 et quelques départements guɗɗiɗo hen e nder Sénégal ala fof ɗo ɓe jettaki kamɓe ɓeɗo ɓe mbimami ɓe jettima e nder galleji diine ɗi te galleji diine ɗi fof konngol ngol ko gotol noɓe jeeyi pour yide waɗede seppone e nder oɗon tuma konngol ngol ko gotol kamɓe fof ɓe jadani hen hande noon noɓe mbaɗi sepponde kamɓe ɓeɗon ɓe ganduɗa hoorema haaju wonɓe France wonɓe France ɓe Emmanuel Macron ene e sa faami enen gandi ɗum ɗon waɗani ɗumen arrangé walla seppoji mbaɗama arrangé so tawi ɗiɗo seppoji ene mbaɗa ɗum dagnetake ɗo hen e nder leydi ndi eyyi joni noon ɓe dutti aɗa no mbaɗi ala noɓe mbaɗi hande oɗo dambuj koko waɗa interdit ko waɗa interdit yaade France te ɓe kaɗani ɗon de wona dambuj tan de on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Khalife général Tidiane en o hoore mum kañum ɓe nanni ɗum hen eyyi aha en nani ɗum e ɗum ɗo
mi hannda so mi keɓi information ngaji wadde noon ɗum ɗon fof hannde vraiment ko hunde fonde yewtede ko hunde fonde andede ko hunde fonde famede te hannde debbati gorkati tende président invité a ñanden France 24 te eɓe dokka dole noon on nani ko haali ko président wi wonde ko aha homosexualité nana Sénégal nana toon won wonɓe toon wonno joni noon waji posé mo question wonde est ce que ɓenne keeɓi liberté oyi ala ɓen ngala ɗum to liberté par ce que leydi ndi na yarata ni jaɓani ɗum ɗon pour enen ɗum ɗo ko criminalité pour enen innama aada tigui rigui fotani wadene dammuwol ni walla fotani wadene rewandu wallahi sa waɗi ɗum ɗo sa jaggama rawi wasden fittanoma holno foti hande debbati gorkate en jaggaɓe e nder réseau social ɓe ene torle ene kollire hen hono ni hen ene waɗi waji goto ñanden waɗen vidéo ma en gaddu ɗum ɗo inchallah alarba inchallah e nder réseau sociaux par ce que woni koye nder internet par ce que hande ala gonɗo e nder internet ɓooyi hen tawmo hawrani e mabɓe ene woodi heddoro ko paama walla mbasa famde min hoorema mi hawri e mabɓe way méchanger gorko o mbimami neldata kam ko neldata kam ko fotoje ɗe ganduɗa hoore ma worɓe e worɓe ene cekkodiri ene woodi ko ɗum woni ko waɗata te kadi aussi ko ɗo e Sénégal woni legal ngal woni gal o wi kam wonde ko Pikine o woni kanko e hoore makko omo haala e nder oɗon tuma mais ne wattan ɗo min mi haali mbajimi mbasimi mbasimi gandumi wonde ɗum ɗo so tawi so ɓuuri seeɗa wonko wawi jibinde nden man momi bloqué te wasata aussi wonɓe gandanɗa hoore maɓɓe waddata hono ɗum noon woni firde mum woni firde mum kala jaaɗo e nder réseau sociaux yo e ƴeew ene woodi ɓe mbaɗatma ajouté ni homosexualité ma yi vidéo goto mo gandanɗa hoore ma waji goto hay ɗum ko cewguel ala ne foti o hawri koye waji goto mo ganduɗa hoore ma ko agent policier mi andita hol ɗum par ce que e nder réseau sociaux he on wi o ɓoyi winde ɗum messuji pour yidde sekkodirde e mum on funtimo ha waɗi feere jaggimo ene fiyamo e nder réseau sociaux he piile ha ɓurtimo way mais message uji sa ƴeewi par ce que ko nanata wonde ko waji ɓeɗe mbiya warmo par ce que aɗa andi ɗum ɗo yaadani eko gonɗen e dow majjum ko holɗum ene hamni noon te mami haalande gueɗel gotel kala cikkowo wonde debbati gorkati ala e nder men enen fulɓe ɓe aɗani funta hoore aɗa andi funta hoore ma koy ne woniri e nder leƴƴi goɗɗi ni ko noon woniri e nder men heddo noon ko jomum jangto ɗemgal aɗa andi enen ɗemgal men ngal ko dimal te ko duwane ngal ndeysan a yiyat ɗo neɗɗo pullo nata ɗo hen e nder bar mandila e nder ɗum so yalti yejjitto pular lugoto ko ɗemgal janangal ko ɗum waɗi noon toujours pour jiyan tan tigui rigui ha joni yimɓe men walla wiyeteɓe ko tengtiteɓe e yimɓe men waaɓe hono noon ko caɗele kono waɗi ɗum confirmé ko vidéo ñande no ana yiya yuri yitere ñande ne mbaɗami vidéo om nde ko ɗum ene wayno leydi mais no hollirta wonde yummakko ene donimo wallahi waɗi ko mais libre mo haalde yummakko wi wonde kala ɗo jaaɗa e kala ɗo gonɗa koye duwa men gonduɗa hatte ko pular kadi pular labɗo ceer haydara dillade e DJ ko wona ɗum ni Medina ɗo tan eɗen jogui mo gandanɗa koye meɗen jeeya ko pullo kanko ne koye mawɗo mabɓe jeeyano te goto foof no andi mo on mo andamo ɗo e Sénégal ala donc ɓen e hande e yimɓe hewɓe ne gandi ɗumen te kadi eɓe dokka noon doole e ɗum ɗo par ce que aɗa andi hande aɗa andi ko kalten ɗo ko DJ ayi won mbaɗa yewtidanno ɗum e waji goto o wi kam Rabi hande hay sa yiiɗi dañde papier Europe sa wi tan ka bisexuel tan ma kayitaji a yawat dañde kayitaji est ce que aɗani hewɓe nana kutoro ni kayitaji mabɓe par ce que tellement koɓe dokka ko eɓe dokka faveur mawɗo e leydi e hande hay so tawi wona enen e leydi meɗen kam kono won leyɗele hande sa wi ko ɗum gonɗa tan ma wonɗo heewi aɗa dañi accès dame kewɗe kayitaji koko weɓantuma ɗo jiɗɗa foof a waɗat voyagé partout te en jimo ganduɗane aussi Khadija so tawi woni a paari aɗa wawi minen waɗande affiché numéro 77 862 06 38 77 nde wonno komin kalta koko actualité hande aduna foof kadi nana haala ko wayi noon DJ ɗum noon mboɗo sikki alamo majja ko ɗum ɗon mbaɗon 77 862 06 38 ɓe mbawa jeeyede e yewtere meɗen nder galle en jetti bandiraɓe jeeɓoɓen à travers YouTube à travers Facebook kamɓe foof en jetti ɗumen en jarni ɗumen DJ mbiɗa e mami haalane faveur moɓe dokka o hay enen en keɓani ɗum ala ko ɗum noon mbima kamɓe so tawi a ñawi a yi mari anda sa tollama sa wi ko e mabɓe tan a dañi accès sa ñawi a yeehi hôpital hande
a safrata yoɓata so tawi koye mbaɓe jeeɗa ça veut dire ko wonde aduna en tolnima to gandanɗa hoore ma wat boniyankagal ngal yimɓe ɓuuri wonde favorisé e moƴƴere nde yeehi ha ɗo gandanɗa hoore ma ɓe ko nouvel ordre mondial nouvel ordre mondial woni hon ɗum ko wat boniyankoɓe ɓe ko kamɓe jiiɗi tamde aduna o e junggo maɓɓe nana e maɓɓe de eɓe jogui doole ko kamɓe jogui kopporeje ɗe e nder oɗon tuma hande kala moɓe jiiɗi lamminde ɓe lamminata kala moɓe jiiɗi dollude ɓe dollata kala moɓe guitti juuɗe mum wiyata wonde ko nuskat ko ɗum woni caɗele ɗe ɗum noon yeehi ha ɗo gandanɗa hoore ma hande so tawi wonde an a yiiɗi belamma aduna a yiiɗi gurdam aduna ko hen gabbitoɗa ene jaranma tigui rigui accudema casquette mo gonɗa o pata e casquette jomumen ndeysan ɗum en jeehi ha ɗo gandanɗa hoore ma jikkuji ɗi kajja koko bayli wallahi Dj wona ferade konngol ma sabu scandale badnoɗo ɗo ete ɗiyoto dumunnaji gor jiguenaji en koko betta ina maɗa mariage uji ɓe jagga te nde ɓe jagga nde tawa sukaɓe hakkude 15 ans 16 ans 17 ans e 20 allo salamu aleykum e beddaji he won aleykum salam wa rahmatullah ɓe jinoɗen e bedda en ñalli jam jam ɓol alhamdulillah en ñalli toon jam tan Abi Seydi a salminama a salmitama musidɗo tedduɗo ɗo ko Eliman Ka Eliman mi yewnima wallahi min ɓurma yewno Seydi Ka noɓe Kaolack Kaolack fof calmini on no radio municipal fof ɓe calmini on machallah min keɗo kabaruji ma bedɗi balɗi fayida vraiment sara weltanama ko jagui ndeysan Seydi Ka bisimilla ma holko fini toon to Kaolack eyyi machallah ɗeɗo balɗe kam Kaolack kam ko tourné économique mo président Macky Sall waɗata e diwan mo Kaffrine ko ɗum ɗon woni ga actualité saabu ñande rewi ɗo caggal ɗum noon ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni responsable du politique mo kala e maɓɓe rek mo hollira hoore mum jaltinde wadde mobilisé e holludemo ko Sall tan minen ɗo jorani ɗo e diwan mo Kaolack ɓaren bonña e rahma kono kadi omo ganduɗa kanko woni jaraf wuuro ngo woni maire Mariama Sarr kan kadi waɗino mobilisé ɓeɗon foof noon nden mbawi widal tourné o kam wonti campagne électorale kono noon ɓeɓe ganduɗa kadi kamɓe goni étudiant uji ɓe gonɓe ɗo e IVS mo Kaolack kamɓe kadi ɓe jaltino wadde pancarte haɓɓude morceau ji maɓɓe boɗeji kamɓe noon ko muusiɓe ɓe mbi kamɓe promotion 8 ɓe ngala jangguirde ko wayno ordinateur ɓe ngala kadi e ɗum noon saabi noon ha kamɓe kadi ɓe mbi yo mawɗo lesdi ndi yo jaggiren ɓe saabu ɓe nani o soodi avion oɗon avion noon siɓe mbaɗinomo e école aji e yimɓe ɓe mbawa janggo ni no hanniri ni gonga ɗo kanko noon président Macky Sall maw arɗo talata inchallah e wadde tourné e nder galleji diine ɗi mi salminima mi jurimama jafoɗa noon no fewi Abi Seydi joni joni en keeɓi information mo ganduɗa hoore ma e nder tourné o oto leeral camion tigui rigui ha joni koko yane mum ma won 3 personnes e journaliste uji mabɓe cuuɗima leppi leydi ene jeeya hen suka goto mo ganduɗa ma ko pullo mboɗo andi ɗum woni Abou Sy ɗo o rewi e galle he ndeysan o rewi ɗo hen e nder galle ene waɗi kadi 2 blessé ne hadirten yenna ɗum ɗon e holko mbawɗa haalande en yimɓe so tawi aɗa jogui hen information ngaji wallahi ko ni no mbiɗa tigui ko noon ko information muuso mo ganduɗa enen foof en keeɓimbo woni ɓeɓe ganduɗa ko jayniyankoɓe wonɓe leeral TV ɓe ganduɗa ɓe dentuno e nder oɗon tourné économique kamen noon ɓe waɗi tato e mabɓe ɓe ganduɗa ɓe kawri e laaƴel e waɗiɓe woɓɓe mabɓe ɓe ganduɗa ɓe gañima hen ko muusi ɗum ɗon noon no teska e tourné ji ɗi ganduɗa hooreɓe lesdi siɓerɗi mbaɗa ɓeɓe allo Abou waɗi min keɗima Eliman en natti nande Abou Sy eɗen mbiyamo yo Allah yurmo mo yaafo yo Allah harnoma aljanna te ko suka ndeysan wallahi de jokay wallahi yo Allah safruɓe ɗum ɗon nan no muusi ha ɓurti chaque fois dal tourné ji mbaɗi ni si mbaɗi rek ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni jaydiyankoɓe ɓe hen mbeeɓa wasde pittali mumen ko wiide tan ha joni tan won tourné no jokki par ce que talata garowo ɗo makko président Macky Sall mawa arɗo e Kaolack waɗa ɗo tourné galleji diine ɗi toon to Medina Baye e Lewna Niassène Lewna Kane en ha tengti to ɗo Touba Ndorom inchallah moɗo faɗata talata sila jaɓi ɗo e diwan mo Kaolack inchallah ndeysan Seydi Ka hono jiiruɗa noon hande lowdi meɗen woni debbati gorkati
ndebati gorkati ko ɗum actualité e nder sénégal on jiideɗa balɗe ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni imamuɓe wondude e association ji ɗi ganduɗa ɗi kaaɓo ko faati ɗum ɓe jaadi gam hollurde ɓe jonnani ɗum saabu eɗen goni e société mo ganduɗa en jaadani debbati gorkati sa laari sénégal ɗo ko ɓuuri ko heew e diwan mo sénégal foof koɓe julɓe te seeɗa hen woni ɓe ganduɗa ko catholique walla e diine goɗɗe te sa laari catholique aussi kamene wona jonnuɓe ganduɗa ko debbati gorkati diine men islam yodnani ɗum te sen ƴeewi e histoire waɗino jamanu nelaɓe woni nelaɓe Allah Lut nelaɗo Allah Lut a yiɓen ko kalkiran noon koye debbati gorkati e ɗum ɗon noon sen jii ɗum ɗon ranga e nder sénégal eɗen kadi ɗen poti haɓude ɗum ha ɗum wasa ɗo yettade saabu hande vraiment si yeehi ha wiyama joni on yo naɓe éducation he waɗe inséré éducation e examen ji he ɓe nanna hen yimɓeɓe hen jewtat affaire debbati gorkati wona ko yooɗi te hande ne waɗa favorisé e nder lesɗele he hande lesdi ɗi jaaɗa kala sa wi ka debbati gorkati walla ka neɗɗo ganduɗa aɗa ɓaɗi ɗum ɓe mbaɗatma favorisé tottuma doole ɗum ɗon noon vraiment min ko gullanmi tan ko ɓesgu men ɓesgu men tan gullanmi hen Raby Seydi saabu si ɓesgu men ngu ne'ani ɓe en vraiment ɓe mbawi yahaɓe naate oɗon lobby te ɗum ɗon wona ko ana société men o vraiment yimɓe heɓe noon ɓe jiiɗi nadde ɗo balɗe voix o nde wonɗo minen keewi e ɗeɗo balɗe liggueyaji ɗi min mbaɗata e directive ji ɗi min mbaɗata ɗum tagi voix o yeehi machallah hanki minen gonɗo e drapeau chef de l'état beltima Seydi Ka rena jarama ndeysan min beltima machallah oɗon gandi e drapeau chef de l'état ko hanki wonɗo final o e ko ɗo e Kaolack mo yuɓɓinteno wonɗo balɗe tati vendredi samedi dimanche hikka noon ko Diourbel gagni drapeau chef de l'état e catégorie équipe machallah sikko individuel noon ko Fatick gagni ɗum ndeysan eyyi ɗum noon ko Tamba machallah on beltanama ko jagui salamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam kanko Seydou Ka machallah kadi ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema baɗɗo fayida kadi ko journaliste bawɗo ko waɗata tiɗo ko waɗata ko te so waɗi waɗi yumtata tabite jalɗala to kadi Raby ko gueɗel gotel mboɗo yiɗi wasiyade bandiraɓe men surtout enen fulɓe ɓe woni yoɓe ndoknat nat information ngaji ɗi ɓe gaddana ɗum rendo ngo hande wonɓe gandanɗama koye ɗo e leydi heɓe goni kono hay dara ɓe ganda ko kewi e nder leydi ndi wallahi ndeysan rendi tout so tawi hande banguel ne DJ ɗum haalani jomum nanata banguel ne Diallo leñol haalani jomum nanata banguel tiguirgue goɗɗo haalani jomum nanata banguel Ibrahima Kebe walla goɗɗo e goɗɗo jomum nanata bisimilla an ɓaddane nguleyki walla ko ɓuuɓol wallahi ko moɗum alhamdulillah eyyi wallahi oɗo ko Oumar Sy ene noddo France ne jeeya guiré worgo wax si sawande bisimilla wallahi kisara min kettima e loodi moon he e kadi yimɓe watɓe askitaɓe gañiɓe yo Allah fuyno allahumma amin eyyi ko ɗum kono alhaali goto jiguen kam e gorkata debbate Sénégal kam fof no fotirno ɓaade wiya ko 85% ko musulman ko julɓe mbiɗa sikki ala fof dartoɗo wiye ene waɗa ɗum légalisé kala noon jiɗɗo wonde yo yaltu leydi ndi yaha waɗi ar wiide wonoyde to pourtant e ɓen ɗo e nder men de may leydi eyyi kono ɗon kam e leydi he sa yiita ñanden manifestation baɗɗo te leydi ndi fof rendi waɗi compte wallahi ndeysan fof haymo wonani leydi e yii ɗum e ɗum noon kamɓe député ji woroɓe e poti ƴewtinade ɗum kam noon tigui machallah oto mbaɗa hen ɗiɓɓere ɗiɗi nden hunde ko leydi julɓe yaadani hen jaɓani jaɓata ɗum jarani kene nawe assemblé walla wata majorité o tan wooti wallahi machallah sa ƴeewi ko yalti aljuma ñanden ko ɗum ɗum yoni vote o a haali gonga eyyi ɗum noon on calminama mi wasa junnade ligne e ma won nadɗo machallah waɗi fayida waɗi hen kono fayre waɗi Raby Seydi wiyama jarama fayre ne waɗi no fewi ayi sa yi yimɓe payi tan ha mbawi yaltude wonko ɓe jii koɓe pamani
sa ni ndeje andon partuguel place mum rabi seydi enen mawɓe ɓe eɓe mbawi wasde homtude en e tawno hankkadi en ɓendi e ɗoro ɗon faddu kono noon sukaɓe ɓe aɗa andi hino haɗo gandanɗa hoore ma e nder école aji ɓe mbatti guinde sukaɓe tokosɓe ɓe hol waɗama haalama ɗo hen ɓoyaɗo eɓe mbiya systéme o ɓe jiiɗi voilà holno neɗɗo sekkodirte so tawi aussi ɓuurma welde so tawi ka gorko aɗa yiɗi wonde gorko a hokkama oɗon liberté aɗa wawi wonde so tawi ka debbo e ɗon ɗum ɓuurma welde ko wonde debbo a hokkama ha asaɗo wonti ɗo haala bisimilla allo oui salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah pullo gorko a salminama mi salmitimama guiɗo alamdama ko jam tun gonɗa wallahi ko jam alhamdulillah inde to ron noddra Souleymane Kande Souleymane bisimilla Souleymane hono wayi ala noon Kande Bari ma jam tun gonɗa jam tun alhamdulillah on calminama on lamdama ko jam tun ɗum ndeysan a salmitama Kande Bari wallahi on min keɗima toɓɓere ɗe hono jiiruɗa ɗum wallahi toɓɓere nde kam affaire o no hestinino yurmini no hawni wallahi fof nan hen ko kalɗon ɗo ko fof nan hen wallahi ko wela ñawde rek par ce que ko kalɗon ko e jamanu muɗum wona comme Allah rentini tan kam heɓa hen mali gonga so Allah dandima hen tan kam ma heeɓi sens muɗuma wallahi ta yetti Allah noon par ce que kala mo Allah hoddira naata e ɗen gueɗe kam a natara e muɗum ɗi selli saabu jamanu o hannde ɗo wona ɗo ko halis tan yireeni wallahi billahi est ce que ɗum kam noon eɗen ñaagino Allah dandi en kala jiɗɗo heen allahumma amin wallahi Allah dandi ɗum noon geɗe ɗen bonde kala ko ganduɗa wona ko geɗe bonde yo Allah dandi heen ɓiɗɗo julɗo ndeysan wallahi on calminama on lamdama ko jam tum gonɗon Kande Bari min beltanimama Zahara gonɗo ɗo noon mi salminimo notomo a jarama mi salmitimama salmi jeeti no feewi no feewi salmitimama guiɗo jarama wallahi mi salminima kadiraɓe feewi no feewi ndeysan mi salmitimama Kande Bari alam kawon fof ko waɗɗo fayde kala puɗɗiɗo haalde a sikka ko on tan ɓuuri wawde haalde ndeysan a jarama wallahi minen on ketto rek min mbayri noddude kono ko noon tan activité ji ɗi goniri noon gonga wallahi min calmini on min beltanimama on minen on ƴeeɓa no feewi ni a jarama awdi ara wotte ha jon ɗi taho heɓaki to feewi ko noon tigui wayi a jarama Kande mbetana ɗum feewi ɓoggol on hewɓe ceerno sali saki waɗen signe ndeysan ɗum noon min beltanimama joni en nokkat goto foof 2 minutes a jarama min beltima no feewi a jarama Kande Bari mi salmini kadi Yero Balde salmini Boubacar Balde noon tigui a jarama Kande Souleymane Kande depuis Maris Khadija o jarama Hadija yo feere o rokka en ɓen dokkadi ɓe gandanɗa bandiraɓe hoorema voilà fof kadi nata waɗa par o hewɓe nana mbaɗa ɗo hen 2 message minutes rek walla tigui goto fof weddo hen konɗi muɗum nde wonno yewtere nde kadi ko kamɓe fof jeeyi ɗum en allo allo en jetti nene men mama Dieynaba Sally Seck en calminimo en juurimamo tigui Abdoulaye Bari aussi o weltanama no feewi 77 862 06 30 allo allo bisimilla nder galle salminama on celli min calmitimama guiɗo jam Allah wone moon jam alhamdulillah alhamdulillah oɗon celli min celli inde to rornodra en min keɗo télé fulɓe direct o en waɗi fayida jarama on calminama noon foof holno jiiruɗa lowdi ndi e lowdide kam balɗe kam e ɗum dillin lesdi no feewi holno jiiruɗa ɗum an jiiru ɗum tan de kam ko julɓe kam potani ɗum won dal julɗe no foti remda ɗerguel ndeysan par ce que mbiya 95% des musulmans en foti renta ɗerguel dal jarama yo duttu to noddirta min inde ne ettode ne jamoɗa noddirta min min mbiɗa wiya Ahmad Diallo min noddu moon ga e Jolof Jolof calmini Jolof naaɓe Amadou Diallo teskere ga ndeysan Seydi Diallo on beltanama noon doole a weltanama Seydi Diallo noon tigui en calminimo kanko Amadou Diallo toon to Jolof naaɓe foof jettama 77 862 06 38 allo salamu aleykum Dj Diabbo musidɗo bisimilla yettima
allo assalamu alaikum. waaleykum salam wa rahmatullah. jam ñalle mon yafude. Amadou ne mbaɗɗa selli. Amadou Koumé. mbaɗɗa e tampere Sall. salminama juurama. en calmitimama jawoni Gabon. jam alhamdulillah rabba. bisimilla ma Amadou ne tawno waktuji ɗi ene doga dartaki. mbiɗa mbimi bisimilla ma ne tawno waktuji ɗi no doga dartaki. a weltanama sohnaraɓe mi salminima. Seydi Sall mi salmitimama no Hawa waɗi. on way jam mi heeɗima. no Gabon naɓe. jammol machallah. alhamdulillah bisimilla ma. bisimilla. Kadia salminama yewtere nde waɗi fayida. gonga onon jeeyi. debba gadduno hannde ko debba baɗɗo fayida no feewi. vraiment yimɓe fof ko foɗɗum haalde ndaro. sabu wonno ko ari luundi ko diin men yaara hen wadde yimɓe fof ala gonɗo e télé ala mo wonani e télé fof ko foɗɗum haalde. ene woodi. non non. nin Amadou Koumé en waɗirni expliqué en leer nañ. sabu ɗum ɗo so woppama joni en wawi layde ha gandanɗa homa waɗa wonko wonata ɗo e nder leydi ndi taw en ganda ko jogori ko jibinde. ndeysan. affaire goto jiguinagal kam en gandi ha machallah. min affaire goto jiguinagal to ari leydi ɗum moƴƴani. yo allahu suuren. eyyi min horam mbeɗa en tunde hakkillam seeɗa kamɓe mbeɗa hooli wonɗe faggi hen saabu ɓe gardarani leydi tan em ndeeƴ yimɓe ngullu taw haydara gasani won gonɗo caggal mabɓe. ɗum kawne wayno leydi te wona kamɓe tan ɓen goni caggal mumen hande wonɓe ganduɗa hoorema wullateɓe nan ɗo hen ko ɓen goni caggal mumen. voilà hay so wona laamu saabu tan nani yimɓe no gulla tan en deeƴ ya quelque chose hande ko nouvel ordre mondial hande formation ji ɗi hande eɓe peesa quelque chose il faut hunde ƴeewe yimɓe daro hen ha mbaw yaltude leydi ndi ha laaɓa. eyyi ɗum noon on beltanama min ketto moon. a jarama Seydi Sall. noon tigui 77 862 06 38 77 862 06 38 en jetti vraiment bandiraɓe ɓe foof kadi e réaction ji mabɓe machallah toon to YouTube Facebook kamɓe foof eɗen jetta ɗumen. allo salamu aleykum DJ notomo. bisimilla musidɗo gonɗo ɓoggol. wona ƴeeham. ha yoma. wona nen jeenawa. mi tigi. Seydi Seck. salmini Ramata ɓe salmini Jijé Dou ɓe salminima salmini Seydi Seck. salminama Seydi salminama. Layali Malal Diallo. Seydi Seck. salmini jinnaɓe Babali Malal Diallo nen Fat Ba en. Seydi Seck. e gobbo men on calmini nenne lo en kala gonɗo ɗon salminama juurama. gonga Seydi Seck. ɗeɗo toɓɓere taw toɓɓere wadde fayida. nde wonde kay ɓuurani nde kay ɓuurani gila ɓam ɗon haalde ɗo ko ɗum ɗo haali allahu akbar. min nde wona ko jibinami ko leydi julɓe. ɗum ɗo ko julɓe ɓe malla e laamu ngu kam koko julɓe koɗo noon laamu ngu e yimɓe heddiɓe fof nangodir kadi laamu ngu otoɓe corno otoɓe kullu yoɓe nangodira e yimɓe ɓe e kala ɗum ɗo e leydi he woni yoni kay ɓe mbawa hadde kam ko heddi ɗum kam mbaɗa ɓay Allah waɗa ɗum e neɗɗo ene woodi kono kay wiide kayne watta hen kay dewgal ko tuba wiyata ko je n'ai jamais vu ça ɓurɓinide hawni kam woni ko hanani leydi julɓe wattude hen ɗum sukaɓe ko jibinteɓe yimɓe ko yahoɓe école aji wallahi yimɓe ko yahoɓe daaraji so tawi sukaɓe ɓe mawni hen holto yimɓe payi hay goto anda boni yoni kay ko yimɓe gone e ndiɗo leydi fo Sénégal ɗeɗo cagarte oɗo ñonko gonɗo hen ɗiɗo probléme uji gonɗi hen ko woni hen nder ko watte hen onon kam on kalanta ko toon gonɗon wallahi ɗiɗo lobbuji batteɗi kono wiide hen kadi fenginiro curo ala kaƴa woodani nani de ene fengitino ɗon ne waɗa ɗon dewgal debbo e gorko kadi ɗum ɗo wondi kene yakkani hay Sénégal yakka hadi leydi julɓe wallahi waɗaka barke de kam hewɓe jaɓata
Allahu akbar. kamɓe noon kamɓe ɓe jaɓa ɗum ɓayde kamɓe koɓe juuɗe moƴƴaani taw ɓe kulaani yimɓe kam giɗi yimɓe ɓe ɓe kula Allah nde wonno wujjude Allah tiiɗaani koto mofteɗo taw yimɓe est ce que ɓe kul kam yimɓe giɗi kulaani Allah kam ɓe kul kam giɗi yimɓe ɓe ɓe kul kam Allah e nelaaɗo muɗum kam ɓe kulaani ɗum ɓe kul kam yimɓe ɓe hodduɓe maɓɓe ene woodi yo yimɓe ɓe ndaro lan mbasa woppude haalooɓe yo kaal haɓe heɓe kaɓe kadi seeremɓe ɓe yo kaalani seeremɓe ɓe waɗa ɗum ɗo Sénégal yo kaal machallah seeremɓe kay nana kaali seeremɓe kay so tawi Allah mbaɗi en devoir sa yi kay khalife général Tidiane ene haaɗe arde France par ce que kañum koko haali hen kamɓe fof ɓe kaali hen so tawi ko Allah kamɓe fof ɓe ciññini wonde ɗum ɗo kam fotani wadde ɗo e leydi te watta ɗo e leydi te ko ɗum woni darde mabɓe machallah sa yi sappo mawgo wonno eyi so halif général haɗama yaade kam ɗum ɗo o laamuji kaani haaldude puisque eɗen nganndi enen heefereɓe ɓe ɗum ɗo fof ko haade julɓe heefereɓe wallahi jiɗi ko wadde pool fu haa nganndanɗaa hoore ma haa julɓe fof wonde heefereɓe hawnima ɗum tan woni ɗo wallahi jarama beltima seydi Seck e jita ko mbatti wadde fof enen mbaɗen ndeysan calminama on jarama ko gawlo jontaɗo ko neɗɗo o jiɗɗo pulaku tigi kadi koye équipe o jeeya en beltinimomo kanko ko élément radio jabbo mo bisimilla allo bisimilla ma mbaɗɗon mbaɗɗa e tampere yeejo jam wonema aɗa selli machallah mawni jam tan bisimilla inde yettode hoto noddora o Mamadou Gueye noddami ko Daara Mamadou bisimilla min keɗima yetto min kettima kadi o waɗi fayida jarama eyi kadi ko kallon ko vraiment ɗum ɗo ene foti haalede no feewi on kay saabu déjà e mbawa wonde leydi julɓe kadi enen jiiya kadi ko julɓe jiiɗa ena adde ɗo henne eyyi so wiyama capanɗe jeenayi e jeewa ko julɓe so fijirde addama kadi accama naati ɗo henne sa ƴeewi hay julɓe wadde nani hen hay ɓe gona julɓe diine mumen yaadani hen ni eyyi hoye gonga hayɓe yahane kono jimmi wiide min ko ɗo henne Sénégal hande julɓe hande so tawi ƴeewama a tawan ɓeeɗo ko debbati gorko en ko julɓe nani hen kam ɓuuri hen hewde eyyi ten neɗɗo a wawa wonde julɗo ha para kadi mbiya kadi an a ƴefto kefiro kadi aɗa watta ɗum kadi e diine ma e hunde ko dagani ko moƴƴani ko ganduɗa addata cellal ɗum ɗon so tawi wiyama ene waɗe e leydi ko suhaɓe aroɓe ko ɓeɗon kay mbiya yo mon wallahi enen kay hande kay ko lamɓe men ɓe ponno darade ƴeewa hande suhaɓe men holno liggori suhaɓe men holno dañi suhaɓe men holno mbawi wonirde ha janggo kañumen darto darde mawɗo kono so tawi kay ko ɓen kay accata ummo ladde ara sokke ɗo hen kadi jomumen kadi mbaɗe kadi favori kadi kala ko jiiɗi dokke wadde ɓeɗon ardiɓe hay kañumen kay diine men o e manque darnade ɗum e heddi onon ne vraiment on yo Allah yoɓon saabu ko mbatton ko ɗum ɗo ni ɓuuri hen hewde doole e par rapport ni yaade e walode sappo saabu ɗo henne joni ma won gonɗo e Facebook ma wat partagé goɗɗo yiya min ɗo joni so wonano hande min joni ko joni ɓonni ɓuɗɗi ɓeydimi famde ko diye du haali ko eyyi saabu min joni ko heewi joni mi andani ay ko ɗum ɗo tagi hunde foof ko nanta so haalama e ɗemgal ma ɓurta jogade hen ki humpiro e par rapport so haalama e banggue goɗɗo ene woodi eyyi goɗɗo ene wawi haalde haalanma taw yiiɗi ko hebde haqqille ma funtuma kono ɗo joni mo nani haala raaɓi en andi raaɓi haalanta ko yo leydi mum seeɗo ko yo leydi mum won ko yo leydi mum feew eyyi saabu ko joni haɗani haala dijo kanko joni hay sa yima aɗa andi ɗum ɗo ko mettimɗo wallahi eyyi so welno joni kanko omo wawno wi tan ko juulɗo hewɓe en kalani kono kanko o monɗo dari e hande e télé he omo haala joni onon ko kalton ngo hande ma temdere neɗɗo faamen ko famama wallahi eyyi ɗum ɗo ononni ko yo Allah ɓeydu sembe mine Allah ɓeyda doole mon ɗe eyyi kadi Allah ɓeyda bagal vraiment min beltima no fewi surement min kam mi weltima no fewi ndeysan to noddirta min eyyi noddama ko Dahar min mbaɗa jeeya Dondu ndeysan min Amen Samba eyyi Dodo Amen Samba jeeɗum mi salminima o Mamadou Gueye jarama jarama mi weltima
non tigi en calminiɓe kamɓe fof dije wattuji meɗen noon gasi ha laaɓi mbiɗa andi ɗon tan paweten feɗendu ha alarba mbawen jokkude yewtere meɗen nder galle Kadia. Donc mbayno ɗena jejji nduwonoro ɗen jaaɗo o jeeya koye famille he Allah yurmomo yaafo allahumma amin aljanna heddiɓe ɗowete ɓe Allah ɓoydanɓe ɗowete. Donc voilà, juste pour dire happy birthday à toi ma petite sœur ma jumelle omon toto Italie. Famala happy birthday kala ko guurɗa sah min mi yiɗi guuraka ɓuuri ɗum Seri Diallo. Mi waɗi remercier dewɗo ɗo Guira e Demba Diallo Seri Karidou. Merci à toi ma grande sœur. Merci Yaye Nene. Merci beaucoup. Maquillage inchallah. Maquillage o ko min rewi ɗo e Sane Amina Sane machallah. Ndeysan machallah. A tigi DJ tigi rigi ko yidde tan wiide bandiraɓe kala ko kalden ɗo hen rewani law na ɗum woni fandare wallahi woni fandare nde tan ko yoɓe paam yoɓe gandu aussi ko yahata e dow majjum ko holɗum kadi laabi ɗi ne keewiraɓe wallahi aɗa joni mi haali ɗo hen maçonnique mi ruttima mi haali LGBT kono ne waɗi ɓe gandanɗa hoore ma kañumen ngala ko ngaaɓi ngala fof ɗum woni e nder oɗon tuma ene waɗi ɓe gandanɗa hoore ma kañumen ko nangue ndewata ɗum fof nana e nder aduna he e gueɗe goɗɗe goɗɗi ɗum ɗon fof noon ko so tawi a naati a witti tan hande hay hunde wirnaki fof nana e nder réseaux sociaux he wallahi pour noon neɗɗo o yiɗa andude ko yahare ko alay soko nana ɗemgal ngal sa nanani français a nanani olof a nanani anglais e nder oɗon tuma so tawi tan a wi mbasiɗa koye pulaar a dañani haalanoɓe wallahi kono sikki a wawa dañde information mo jiɗɗa dañjo ɗum waɗi noon toujours nde radio télévision fulɓe wattata ni yo site uji goɗɗi ɗi téléji goɗɗi ɗi mbat noon ko gonga jewteɗe pulagu ngu to ummi ɗo eɗe fayi ɗo ene moƴƴi ene weeli kono noon kadi aussi yoɓe paam koye nder leydi ndi pulagu ngu jeeya ɗum noon kala ko gandanɗa hoore ma eɗen gandi so tawi naata e nder leydi he lutata en wayta gono corona ni ɗum noon c'est très important ganden ko yahata koko holɗum daroɗen kaptoɗen ne hande seeɗi yaɗa gila ɗo langgaji ɗi no gondiri ni ene goori ni yo hohoɓe men ɓe ngar tawtaɓe so tawti ɓe ganda koɓe jahata ko holɗum ɗiɗon mouvement ji so tawi jomumen joɗima invité e nder téléji ene kalana yimɓe ne mbawa rentinde yimɓe c'est très important kono yimɓe gonata e nder hunde tan wiya wonde duho labara arde ko ɗum piti hen ɗum nawarani min eywa ɗum yettaki tawa noon nana bonna en nana bonna en won histoire goto mami haala ɗum ɗo inchallah mercredi so allahu lamɗo jaaɓi te ko min waɗi ɗum vécu te ko Fouta wonno ene waɗi ɓe ganduɗa hoorema kañum ko noon jibdina ko noon jibdina walla ko tan worɓe hono men ene woodi yam paga fo yimɓeɓe paamo ene woodi kuma yimɓe nden ɗum ka mi salmini on mi juurima on machallah noon tigi ɗum noon bandiraɓe Kadia machallah ko ha ɗo gardunoɗen e mabɓe en jetti ɗumen réaction ji mabɓe machallah toon to YouTube toon to Facebook kamɓe foof en mbawa rewde inde ɗe en jiiɗon ko wayno Ibrahima Diop tigi Yero Diallo en Mamadou Sow en kamɓe fof vraiment Yaya Balde kamɓe fof en calmini ɗumen e tigi Maymouna Sall en kamɓe fof eɗen calmina ɗumen vraiment en mbawa balla en kamɓe fof en jetti ɗumen en mbawa rewde kamɓe fof inde ɗe yoɓe gandu noon machallah ko wattuji ɗi ɗeɗɗi en ɗum noon min jetti on min jarni on noon Allah jarama on jarama aadi meɗen ko à partir de 17h e émission meɗen Kawtal Plagu toon to 102.6 FM tawa eɗen jaadi kadi e rendagal tigi fulɓe kala toon to fulɓe Niger fulɓe Nigéria fulɓe Cameroun fulɓe Éthiopie kala ɗo pullo wawi wonde tan kadi tigi kamɓe jaadeten e Kawtal Plagu ɗum noon ha DJ nde wonno ko hande uddi Daka o toon ko wuram ɗum noon machallah tigi allahumma min eɗen duwo kadi kala ko gandanɗane ko ɗum duwa toon DJ yo Allah rokku en kadi tigi e barke muɗum Allah woppa kadi ceerno ha ɓooya juuta e yeeso meɗen ya rabbi ya Allah yo Allah rokkumo cellal e sellirede en mbimo Seydi Ba makko ɗum noon Allah jarama on jarama merci Khadija Diallo merci Amina Sane ɗum noon merci kadi ko wayno Gaye en Seni en kamɓe foof kamɓe mbaɗi réalisé yewtere meɗen nder galle Facebook kamɓe ne ɓe jettama partage ji mabɓe badɗi fayida merci beaucoup pour tout. Allez, au revoir. Talking to them, yaren yontabe. Talking to them, yaren yontabe. Who you my baba kalle, I'm